ɗum noon tinnoɗen no feewi woto tawlen konngol ceerno ngol woɓɓe na ɗo ine naata e wuro he ine bonnira haqqillaji yimɓe kañumen ngari ko wallude ceerno ine ngara ine gondi koye joomayi woni jooɗiɗo joomayi noon ko gonga kañum jooɗi kono kañum coalition mo wonno o yahani députation hikka kadi Ousmane Sonko posimo ɗum o jaɓi ɓe pusi coalition wadde coalition joomayi yahani sinno ko coalition joomayi e hoore mum yaano wiye kam eyyi mataw ko on woni pouvoir o ko on laamu on woni mo laamu ngu foti wadde investi eyyi kono noon hande mo laamu ngu waɗi investi o ko mo Ousmane Sonko waɗi investi ɗum noon en gondirta e maɓɓe wonde eɗen jiiɗiɓe walla en jiɗɗiɓe ala gondirta e maɓɓe ko konngol ceerno ngol gandon ko ɗum kadi woni ko moƴƴi emen enen wasde lundade ceerno e Saydou tinnoɗen no feewi ɗum woto tawlen ɗum eyyi ɗum ɗo tan wonno ko jinnomi ɓeydude hen seeɗa e ko banggue ko joli hande ko yahata e oɗo saaha ɗum noon goto e meɗen fof kadi yo won daraniɗo konngol ceerno ngol no tabitiri ɗo goto e men fof so yeehi galle mumen yo won pamminowo yimɓeɓe ɓe paama ko nannete e haqqillaji mabɓe ene bonne ko minen kala ko moƴƴinta wuuro ngo neɗɗo o wawa min ɓurde yiɗande wuuro ngo kala ganduɗo min ina andi neɗɗo wawa wonde ɗe wuuri he ɓuura min yiɗande wuuro ngo jaam hay goto wadde kala kalanɗo on ko wona ko ceerno haalni on ko gande wona noon ceerno Ibrahima Saydou ko waɗi ɗo ko ceerno ko hen tan heddoto saabu ɗum tan woni jaam ceerno noon ko haalata ko o haalni en ɗum kono ha hande meɗen nana e yimɓe he men nana e audioji men nana e alhaaliji yimɓeɓe ine keddi e wiide ine mbayla ine kaalira ni ine kaalirana ene bonnira haqqillaji yimɓe so député o ari ɗo bonnat ɗo inde wuuro ngo o change ɗum waɗani wattani hay hunde mbimi député wawa ɗo hay président de la République ala ko wawi ɗo change ude saka député ɗum yo so mbiɗo on noon foof mbiye ɗum a haali kecce aywa ɗum ɗon mi ɗiɗi famen ɗum no moƴƴi kadi daranɗen ɗum enen foof gonen tabitinoɓe ko ceerno wi ko inchallahu so tawi enen en tawlani ko ceerno wi ko maɓe gaño ɗo ɓe gañe banggueji goɗɗi ɗi tawi ko ɗum jiɗɗen tawi ko ɗum jiɗɗen mbaɗen ko ceerno wi ko tan ma en dañ ko jiɗɗen ko enen inchallahu taala yo Allah wallu ɗum noon jaafoɗon no feewi no o jaɓani haalde no feewi fodde seeɗa mo mefti o kam en paami ewa haalmo ko heewi fayida no feewi no feewi no feewi ewa toɓɓetete o joofi o haalɗo de ko ɗe tigi cohluɗen hannde ɗo e Madina Gounass to baŋnge janngoɓe en jitta ɓeɗo haali baŋnge taro ngo janngude taro etaɗe ha wawa taro tigi rigui o haali gonga sa wawa taro a wawa famde haala bindaka heewi fayida no feewi no feewi ɗum noon kono wiini ko jiiɗa foof janngu kala jiiɗa winda tiimi hen gona janngude sese tan ɓe mbi jamma acca ceeɗu toɓɓere wonde o haali koto baŋnge média o kumpital ngal ɗum ne hannde goram heewi mbeeji hen tinani mbeejoraji bonɗi ɗi Allah bonni jomum haala konngol woni ko nder suudu mum no sikka ɗon haali aduna foof nanma mbiya haalino kon taw boni walla ƴetta film yaltin ɗum te so kesi yalti yalta jogoɗɗore coppe ji hasina mumti ɗo heddoro woɓɓe ƴetti ɓooyi ɓenne wona yaade te ɗo heddoro wona a wi ɗanɗo nanɗo ñande fof inde ma ne ɓeydo bonde ma wiye kaari wonno ni kaari wino ni a wawa ittude a wawa yeddude ɗum waɗi sonede rento to baŋnge communication tinnoɗen no feewi nettoɗen mbeyjor bonɗo no feewi ñaarne hannde taw communication woni sababu Allah no suuri en ne yonni gueɗe men ne moƴƴini fof ene e cuuta koye men eɗen mbeejna e koye men ɗum waɗi ne moƴƴindirten no feewi toɓɓere ɓeɗo haali koye baŋnge konngol ceerno ngol no wiini en gotanani laamu gotanɗen ko ceerno so ceerno wi
gasi temo ne wiya radiallahu taala anhu sa anda noon neɗɗo tiɗa ko Allah sallallahu alaihi wasallam ya hanje abudu tiɗa ko ceer muɗum sa anda ɗum tiɗa ko Allah sallallahu alaihi wasallam ya hanje abudu tiɗa ko ceer muɗum daga amudu tiɗa ko ceer muɗum feti tiɗa ko Allah sallallahu alaihi wasallam ɗum waɗi noon ɗum wona hunde toksere e juulɓe mo mbiɗa a halfini ɗum hoore ma hakkude ma e Allah awdi hakkude ma e Allah on hankkadi hakkude moon ala cormami cortumami hakkude ala mbiɗa hemmi ala hen sabu ko Allah ko ala cakan ala poussiére ma laaɓa tan te so tawi poussiére keewi tan Allah adda jarabiji en laɓɓina sabu hunde laaɓat tan Allah yiiɗa ko tumi ko ɗi jarabuji so gaari aldanna musat no feewi no wawi musde no feewi ɗum waɗi noon goto fof tino laɓɓina hakkude mum e Allah hakkude mum e ceerno sa laɓɓini ɗo yeeso ma laaɓat tan aduna e laakhara kono sa tumini ɗo yeeso ma ñoɓat tan aduna e laakhara no yaldande en ɗum waɗi noon goto fof e laɓɓinde Allah walla e laɓɓinde noon ko gonga o wi ni en gotanani laamu ko ceerno gotande kala mbo wi ko on mbatta kanko no o wiyani hay goto o wi komo ceerno moɗo wino radiallahu taala anhu ete kañen nderɗen e moƴƴinde yamirore nde ma en jii Allah moƴƴinana gueɗe men fof inchallahu taala sabu enen en mbawa wadde hay hunde en mbawa firde en mbawa firtude kono Allah ne wawi fof so moƴƴini yamirore nde Allah fewnna ha feewa so en mbiya mbaɗen miijoji meɗen o bonnan en ha bona ala ko mbaɗɗen hen taw enen bonino juuɗe meɗen ɗum waɗno rettade ne moƴƴi yo Allah wallu en yo Allah ne hawde hawrinaɓe ɗo jallo en jaa fof Allah jarama on jarama allahumma salli ala sayyidina wa ala alihi wa sahbihi wa sallam